آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. قال المؤلف رحمه الله: ومن نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصه ولا شيء عليه. O fuɗɗanike en ɗo dambugal kesal, dambugal fii takke, tukulooɓe ɓen wiyata takke, maana fodoore. Ko wiyetee nadar ka sharia, ɓe wi ko iltizamu taatin gayri lazimatin fi asli shar'i bilafdin yush'iru dhalika. Ma iltizamu mukallafin ta'atan ghayra lazimatin fi asli shar'i bi lafdin aw bi qawlin yush'iru dhalika. Ko wiyetee nadar, maana fodoore, ko hellifaaɗo waɗɗingol hoore mum ɗoftaare nde tawi hari waɗɗaaki mo. Ka lasili sharia nde waɗɗanooki mo, kono kanko o waɗɗintinnoo nde. O waɗɗintinna nde e hoore makko konngol ngol no faamina ɗum. Hoorugol janngo waɗɗaaki. Waɗɗaaki lan fewndo. Waɗɗaaki e gooto men. Hoorugol janngo, faɗɗi janngo, faɗɗi janngo waɗɗaaki. Mo wii ɗo, "Mi fodii Allah, janngo mi hooray. Lillahi alayya an asuma gadan." O fawi hoore makko, o fawanooki mo. Ma o inna, "Lillahi alayya an atasaddaqa bi 1 million alal masakin." Mi fodii Allah, mi waɗay sadaka million, mi okka miskinɓe ɓen. Hari farlaaki. Kono o farli hoore makko. Bi maana ko farlugol e hoore muɗum dewal ngal farlanooki mo law. Ɗum wiyetee annadru. Ɗum ɗo no woodunoo law ahlul Islam. Yimɓe ɓen fodayno, ƴettayno engagement ji. Taƴana hoore mum sasiire, ɗum taƴugol sasiire liɓa e hoore mum. Ko ɗum waɗi Allah sifanike en fii sonnaajo Imrana, "Id qalat imra'atu Imrana, rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrara." Inni nadartu laka, nadr, ma fi batni muharrara. O wi, "Mi fodi ko woni ka reedu an ɗo ko, mi fodi ɗum ɗo, ko mi jibinoyi ɗo kon, wonoyay ko yanganoo suudu maa ndun." Dewal Allah tun. Neene Maryam, o wi kan kadi, "Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiyan. Inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiyan." Holli wonde ado l'islam, hiɓe gollitirayno ɗum ɗo, fodugol. Ka l'islam, Allah subhanahu wa ta'ala holli en wonde mo fodi yo hunnu. Hay nokku alaa ka yamira yo on tigi fodu. Kono so on tigi fodi, tawi ko ɗoftaare Allah o fodi yo hunnu. Allah manti hunnaɓe fodorde ɗum, o yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. O wi nokku goo, Wal yaqdu tafathahum wal yufu nudhurahum wal yattawafu bi baytil atiq. Yo ɓe hunnu ko ɓe fodi kon. Hunnooɓe fodoore muɗum. Nde fodoore ɗo, no waawi hara on tigi fodu tun o hiɓɓidiraali fodoore nden e woondoore. No waawi on tigi tentinira fodoore nden woondoore. Alayya ahdullahi an af'ala kada. Oɗo, alayya ahdullahi an af'ala kada. Ɗum ɗo ko fodoore, ko woondoore. No waawi o wiya tun, "Lillahi alayya an af'ala kada." Mi ƴettani Allah aadi, mi waɗay huunde kaari. Nde fodoore ɗo no waɗi pecce ɗiɗi. Fodoore tawa ko on tigi fodi o waɗay kon ko dewal Allah. Maa hara ko on tigi fodi waɗay kon ko yeddugol Allah. Mo fodi waɗugol dewal Allah, ɗoftaare Allah, yo hunnu. Mo fodi yeddugol Allah, wota o hunnu. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki hadis selluɗo, "Man nadara an yuti'a Allaha falyuti'hu, wa man nadara an ya'siya Allaha fala ya'sihi." Mo fodi wonde o ɗoftoto Allah, yo ɗofto. Kala wo ko on tigi fodi Allah wonde o waɗay e ɗoftaare Allah woni, nden ɗoftaare ɗon ko nde waɗirte ko jawdi, maa ko nde waɗirte ko ɓanndu, maa ko nde waɗirte ko ɗenngal, yo waɗu. Ko goonga hari waɗɗaaki mo, kono ɓay o ƴetti engagement, o fawi hoore makko, himo haani hunnugol. Amma mo fodi wonde o yedday Allah, taw yeddo Allah dey. Mo fodi inni, o fodi Allah wonde o yaray beere, ma o waɗay zina, ma o wujjay, ma o yennay mo haanaaka yenneede, ma o piyay mo haanaaka piyeede, ma o jattay mo haanaaka jattude, ma o ño'ay goɗɗo. E noone wo e yeddugol Allah ngol, o wi'i, "Mi fodi Allah, mi waɗay ɗum ɗo." Wota o waɗu de. Dara maaki wota o waɗu. Si tawi o aroyi waɗugol, himo jogii bakkaatu, bone ko o waɗi kon, kono kaffaare wondoore fawaaki mo. Ko waɗi, ko o wi'uno o waɗay kon o waɗi. Kono si tawi o jillindir fodoore nden e wondoore, yo waɗu kaffaara wondoore nden, hara o waɗaali ko boni kon. O fodi Allah, o waɗay huunde kaari, o bone ɗo. O waɗaali mo. Hara ko on fawi mo. O wowloyay ɗo Maalikiyankooɓe ni fuy fawaaki mo. Karamokooɓe goo wi'i no fawi mo kaffaara wondoore. An fodoore e wondoore ko dambuɗe ɗiɗi, kono hiɗe naatodiri nokkeeli buy, ko ɗum wasi ɗe hiɓɓindirde. Kala defte adduɗe ɗum ɗo, ko ɓen to al ayman wan nuzur. Ko waɗi o wi, "Wa man nadara sadaqata mali ghayrihi." Mo fodi waɗgol sadaka jawdi goɗɗo goo, hara na jawdi makko kanko. Aw itqa abdi ghayrihi. Ma o fodi rinɗingol jiyaaɗo goɗɗo na jiyaaɗo makko. Lam yalzamhu shay'un. Huunde fawaaki mo. O ina Allah mi fodiima. Moto kaarijo on, mi okkitira, mi waɗa mo sadaka fii Allah. Allah mi fodiima. Teeren kaarijo wonɗo nokku kaari on, mi fodiima on ɗon, mi waɗii mo fii sabilillahi ka juulirde darnde. O fodi jawdi goɗɗo. Ma jiyaaɗo goɗɗo, yette soojo goɗɗo, Allah mi fodiima. O yette soojo, Kaarijo, Docteur Mamadou yette sojo makko o, mo o jeyri jungo makko ñaamo ngon, mi rinɗinay mo, ma mi rinɗini mo. Masata. At-tasarrufu fi hududi ma yamlikuhu l-insan. Ko neɗɗo fewjata ko e nder ko o jeyi kon. O fewjata tonin ko o jeyi kon, sina hara on jeyɗo ɗum newnamo. Joni noon ko on ɗum fawimo kanko. Ɓe wi fuy fawaki. O fodi, yani, o waɗi ko fenade, o waɗi fenade. O toro Allah yo Allah yaafo. Fodugol ko andi wawa. Jeeya, hunnana. Ko fenade. Kono ay hunde fawaki. Wa man qala, "In fa'altu kadha fa alayya nadhru kadha wa kadha li shay'in yadhkuruhu min fi'li al-birri min salatin aw sawmin aw hajjin aw umratin aw sadaqati shay'in sammahu, fa dhalika yalzamuhu in hanitha." Mo wi ɗo ko fodore yowondirde e wondore. O inna e misal, "In fa'altu kadha," sini waɗi hunde kaari, "fa alayya nadhru kadha," haray fawike lan gatte hunde kaari. Si mi waɗi hunde kaari, haray fawike lan waɗugol hunde kaari. Joni, o inna masal, hande si mi yahi Madina, si mi yahi Madina hande, haray fawike lan horugol balɗe ɗiɗi. Ma haray mi fodi Allah horugol balɗe ɗiɗi. Ma juulugol darɗe jeego. Ma haray mi hajjoye. Ma si mi yahi hande Madina, mi waɗay umra. Ma mi ittay, si mi yahi hande Madina, mi okkitiray 100 000 francs. O wi hunde, nde o toɗɗo nde, o ni si mi waɗi hunde kaari tun, haray fawike lan kadi waɗugol hunde kaari. Bi maana ko mi watta ɗum ɗo few. Seede mi watta ɗum, si mi ari waɗugol ɗum, haray no fawi mi waɗugol hunde kaari. Wa nadhru muakkadun bi yamini. Tawa noon ko o woli ɗon kon, o wi o waɗay, si o waɗali hunde, si mi, o waɗi hunde kaari, kadi o waɗay hunde kaari, kon ko o yowi e hoore muɗum ɗon ko golle moƴƴere. O addi misal on, o inni wano julde, ma korka, ma hajju, ma umra, ma sadaka. Joni noon o waɗoya noon nden hunde nde o wino, si o waɗi nde o waɗay ɗum ɗa. Joni o yowindiri hajju ngun e o yahugol Madina. O yahi noon Madina. Aha, a yahi Madina. A wino sa yahi Madina hande, hara no waɗɗi ma hajjugol. A fawike, fawi hoore ma hajjugol. Awa andi aray ko arata aray prépare gila joni wersa mbuɗɗi. Non, non, na ɗum o, ko ɗum. Haray waɗɗike mo. O wi, "Fa dhalika yalzamuhu in hanitha." Amma so yahali, si mi yahi hande Madina, fawike lan hajju. O ronka yaade, fuy fawaki. O wi, "Kama yalzamuhu," wano waɗɗortamo noon, "law nadharahu mujarradan min ghayri yaminin." Wano waɗɗoraynomo noon ɗen ɗon golle, si tawi o fodino tun, kono hara o jillaare e wondo. Mi fodi Allah, janngo mi waɗay sadaka 100 000 francs. Mi fodi Allah, o suuma e arowo ɗo, mi waɗay umra. Han o yowaali e fuy. O andi no wayi wawigol, "Billahi, si mi yahi hande Madina, mi yahay hajju. Ma mi waɗay sadaka hunde kaari. Ma mi juula daɗe ha saba kaari." So o wi ɗon, "In fa'altu," si mi waɗi ɗum ɗo, haray mi waɗay kadi hunde kaari. Yo woni joni, woni wondore. Yani nadrun muqtaranun aw muakkadun bil yamin. Lazim. Si o ronkoyi waɗde tun, sharti on ga, ma si o waɗi sharti on, mashrut on haray be o waɗa mo. So o wi kadi, hannde mi yahata Madina. Si mi yahi Madina hannde, haray fawike lan huunde kaari. Ma hannde mi yahay Madina. Si mi ronki yaade Madina tun, haray waɗɗike lan yahugol hajju. Ma mi juula e darɗe haa saba kaari. Ma mi okkitira e huunde kaari. Ɗo kadi, so o waɗaali ko o wiino o waɗay kon, haray waɗɗike mo waɗugol ko ko fodunoo. Kono nde fodoore, si tawii nde aggindiraama, nde humindiraama e neema, yani, law alzama nafsahu ta'atan li huduthi ni'matin aw li indifa'i niqmatin, fa idha hasala الشرط وجب عليه، لكن هذا غير مرغوب فيه. Fodoore nden, si on tigi humindirii nde e neema Allah heyɗutugol e makko, maa lette Allah pottitagol e makko, haray waɗɗike mo hunnugol si ɗum waɗoyii, kono waɗirgol non moƴƴaa. Misal mum, Allah, si ɓiɗɗo an on naatoyi Amérique, o noddi lan, mi tawi o hewtoyi Amérique, mi hoora e balɗe 10. Ɗo hudus ni'ma. O ɓiɗɗo an nawnuɗo ɗo, Allah, si mi yii o no ndikki, no immi dari e hoore tere muɗum, mi hoora e lewru, mi hirsa e nagge, mi waɗa sadaka, mi waɗa e huunde kaari, e huunde kaari. Allah, o gaño an ɓaleejo ɗo, miijani lan ɗum ɗo. Si mi yii o doole mum ɗen no iwi, mi hoora e lebbi ɗiɗi. Ɗum woni an-nadhru al-mu'allaq, imma ala huduthi ni'matin aw ala indifa'i niqmatin. On ɗo moƴƴa waɗirgol non Allah. Si a waɗani lan huunde kaari, min kadi mi waɗa e huunde kaari. Yani, no, so on tigi Allah jooni, ani ɓe woni mbari. Allah.